jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sare hande ko alhamisa nayi lewru décembre hitande ujunaji ɗi nogas joyi habruji moɗon e ndemgal Pulaar titruji men ɓuɗɗi moɗon guiɗoɗen ko États-Unis ɗum noon ko toon to Virginia kamɓe département justice kadi ɓe ƴeewino dañji grand jury pour takkude hono kanko Laetitia James ɗum noon artirdemo kadi e ñaawore kono ne wayni ko yimɓeɓe ɓe ƴeftinoɓe jaɓani walludeɓe ko takkude kanko Laetitia James hande toon to Washington ndemina hono kanko amiral gardiɗo Navy mo États-Unis ma war toon to congrès ɗum ko enquête aji patuɗe pellugol ngol banno toon ɓe Venezuela habruji men manawen toon to Guinée-Bissau wono kanko Umaru Sissoko Embalo mono toon to Maroc ɗum noon ko toon o yiɗi sornade man ƴeew kadi ko jaabi Ousmane Sonko habruji men international cakkitortoɗen ko toon to Mauritanie joguiɗo konngol gouvernement Mauritanie kanko kadi woni ministre de public fate culture et communication o wi wonde ken wayni ko mawɗo leydi Mauritanie en jogui anniya yidde réglude caɗele gonɗe toon caɗele kadi jiyaɗe kadi en gummiti kadi sibabunde ɗiɗo seppuji bannoɗi toon ñande nogas jeetati lewru novembre hitande ujunaji nogas e joyyi ko ɗum woni titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma gartu joni joni jaññoɗen hen siftindon tan hande ko alhamisa hawri ko nayi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi ma gartu joni joni mboronki andudu no yimɓe mbaye mum yo ƴewno waye yimɓe mum jofimi ko sari Alhasan Salman gorko mbo cilon kono guurɗu dowlaji denduɗi Amérique nokko notirtoɗo Cincinnati Ohio bo yiyani mbarodi neni ungangu mum kono sohno sari batu rabi atal adawiyu ko jum suudu mum ɗo gorko mawɗo woni debbo mawɗo nena sere mum ɓe julɓi gaduri waɗandi ziyara e nder kala hitandi no jogori wattude ko mbaɗanno ñande 3 janvier 2026 e gardugol imam Cincinnati Ohio biteɗo ceerno Amadou Dia e dendagal elmimeɓe ha e naye beɓi Cincinnati Ohio e ko taari ɗum ɓe gandu key ahbaba mbo worɓe o e mbo rewɓe o soldoteɓe dariɓe dadiɓe so oɗo saaha heedi tampoɓe warñoɓe kobboreji yaltinoɓe gam juɓɓudi ñalawmo darniɓe l'islam darniɓe ahlu bayti islam erdi worɓe mum ko Cheikh Saw erdi rewɓe mum ko Astel Kebe dan ziyara baɗowo e yeeso teddungal khalifa ahlu bayti en cilon biteɗo Serif Mouhamadoul Amin Haydara kono jibanaɗo mum bamum Serifa Alhasan Sidi Haydara ziyarode tawi jogori wadde ko tati lewru janvier 2026 fuɗɗade 1 heure ha 8 heures jamma nokku nodirtoɗo Saron Wood Park DR adresse 3700 Park 42 Saron Ville Ohio 45 241 ko toon wottote hirdete waktuji juulete janguɗi deftere tedduɗi towde abde malandi cimoje temedere e sappo e nayyi bakara ha naasi kurusaji kod kono conférence o fuɗɗoto ko 10h30 ha 5h du matin adresse notirtoɗo 11 440 Sebring DR Cincinnati Ohio 45240 tawi jogori yewtude conférence o ko oustaz Baydi an e oustaz Papa an ko toon ɓe mbaɗata jewti ha e jimɗi dade belɗe wonande almuɓe ardu wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu numéro série caggal indicatif Amérique 513 593 61 61 walla numéro Cheikh Saw guerdiɗo ahbab worɓe caggal indicatif Amérique 937 270 29 48 walla numéro Astel Kebe caggal indicatif Amérique 513 827 72 54 Alhasan Salaman bay Abou Diop so dañi ko garo bandiraɓe mi yeehi Cincinnati Ohio njehen صلوا عليه أفضل الصلاة صلوا يزيد الشوق صلاة bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon habruji men États-Unis guiɗorɗen ko toon to Virginia tumnade ko yalti kadi taw NBC News haali ɗum ene mayni ko kamɓe département justice ɓe ƴeewino hande rendinde kadi grand jury ɗum noon e oɗo ñalawma alkamisa nayi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi grand jury o kadi ko pour ƴewde kadi beele ɓe takka bonande hono kanko attorney général gonɗo toon to New York hono Laetitia James kono ene wayni ko grand jury moɓe ndendi on kañum hoore mum wi wonde ko kala ko ɓe gaddan ɗum koɓe takki oɗo debbo ko ɗum ɗon yonani nawde oɗo debbo toon to tribunal ɗum ɗon ene wayni ko grand jury oɗo en kañum hoore mum salima fawde mo bonandeji ɓe takkimo ɗi ɗum ɗon siftinton toon grand jury ko yimɓe jooɗotoɓe toon taw ko kawuji fédéral kañumen koye men kalante ko neɗɗo oɗon takka ko so tawi ɓe dakkodiri neɗɗo oɗon takka ɗo
ko taka ko en dum ko hunde wawde no dum ton tribunal ko wonde fo kanko Laetitia James en wayno takano adan ko gile modok dum non takano ko kanko procureur mo kanko Donald Trump jefti procureur kadi menno wonde kany horu mo avocat special Donald Trump ko biyetedo kanko biyetedo Lindsey Halligan ko non wayno ko binde wal yenterbinde nyaawo gor federal gondo ton to Virginia kany horu biyetedo Cameron kuri wino wonde ko sibabu ndo don jeftira ni ko hunde yabunde kuuli dum non wayno kala ko don procureur ko fewjuno walla ko hufno walla be takuno dum don ko hunde biyete ko void ko momtse ala kono wari kanko Laetitia James kanko kadi kanko James Comey menno kany horum won directeur FBI kanyene kala ko fawno men dum woni momta kambe département justice non be bino wonde ko mabbe mbad appel dum non kon non au lieu de wadde appel be police wadde hande addu grand jury takkude kadi hono kanko Laetitia James bonandeji goddi wiide wonde ko kanko wadde dum sifti don tan ko takono don ko takono ko kontuji di hen kontu goto ko wiide wonde ko kanko wara mako won galle mo soti o don ko wadi fraude kadi kontu didi bo kadi ko wiide wonde wadi won halluji walla won dabbe de wadi son to bank sibabu no don gal ko haalin ko dum fofu fenande donc way wonde fofu dum won dum takno adan ko taka joni ko non anda hol ko taka anda ran wonde ko do sa jono no grand jury kanyum herum amay ko nyalam hande ke be mbawi nangude nadu goto tumono do dum no fof ma on duubi joni en enquête ko faate na kanyum horugo wadi bomboji e galleji di ganda parti démocratique et parti républicain dum ko hitande ujunaaji no gasi ko di non bomboji woni pettudi ko non won hen ala wayno ko ala gañi din ala ko kanko do non wayno nanga ko tiagal duubi joyi de be continue be enquête hande ko faate nangugol odo ned mo ganda kanyum horugo tumade waddi addi bomboji nokkuji di ganda kambe parti démocratique et parti républicain woni bureau mabbe ngoni en wayno ko kanko pambandi wonde ko ala gade kesde jiitaade makko ko non wayno ko hande non ankinen continue dum don non addi hadde haaluji seede sibabu kanko Donald Trump e yimbe be o yaafi gile nyalo mako gadana ni jahen ko buri hewde be do yimbe ayano be ton to congrès nyande jeegom lewru janvier hitande ujunaaji de no gasi ko dum non tumnadi kadi goto e avocat ji o represente do odon nangad o wonde ko Donald Trump be yaafi be fof ay odo kany worum no jahen ko non dum non ko hunde ni ganda kambe département justice hawnaki mabbe labbin dum non ko way wonde fo en wayno ko kanko nanga ko hande o de nyalom e kadi ko takado wonde ko gede de wadanno en de ko gede ganda ko terrorisme e dum non kadi wonni ko kanko war makko nangude bomboji wada dum nokkuji adon ganda en tako bureauji walla do public woni dum do kadi ko hunde kambe fof surtout ardi bande département justice surtout kanko biete do bongino biado ko numéro didabo ton do FBI kanyum horum haaline hitan ujunaaji nogas nayi wonde ko bomboji badade nokkuji dido bureauji dum do ko liggey nder ko liggey jaado kanko bogino ni woyuno dum do wonde ko wana yimbe supporteruji Donald Trump ko neddo jeade anbi Donald Trump wonno dum ko woni fo dum do joni lapti wonde ko kanko do tumad nangado hande en wayno ko supporteru Donald Trump jeya habruji men États-Unis cektirden hande ko tonto congrès non tugnade ko damina hono kanko Admiral Bradley dum non ko kanko woni gardido navy tonto laadi gonde tonto tufde de goddani Venezuela takado do sa joni hawnay ko kanyum yamiri bombo didabo kadi yo yane bedo en dannobe bombardement gadano mo ganda tobuno laade di ganda gonde tonto Venezuela en wayno ko kanko wara mo damina mo tonto congrès ciagal de kadi kanko Peter Hegseth gardido défense lendi de Jeudi ende Donald Trump adum non yeso jani yankobe kadi wi wonde ko kanko wara mo haluji di halno do adano wi no wonde ko yi ko atago fof no wadi halaji o mo jodi ko non hande kadi o halti wi wonde ko ne wayni ko kanko bombo gadano werlande tan kanko ndeno wayri yidi o heddi ko yi no wadi liggeyaaji makko godi dum non kadi ko hunde contredisne o do sa joni haluji di halano kanko Donald Trump mon continue halde hande wi wonde ko kanko tinani ni wonde attaque didabo wadama ton e kadi no wayni ko so tawi attaque didabo wadama kadi ko way wonde fu didabo walla goto dum fo ko attaque tan wadama way wonde fu anda ko holko kewi kono tinani
yiɗi hebde information ngaji goɗɗi koye wonde fof toon to congrès ɓe namdoro kanko admiral Bradley surtout yande so tawi ko kañum yamiri ɗum ɗo ko violation mo ganduɗa kuule international ko surtout partuɗe ko fate guerre ene haɗa neɗɗo mo ganduɗa cuuɗo juuɗe mum walla neɗɗo hankkadi gandaɗo wonde kañum hoore mum jogorani wawde wadde ko boni fellude ɗum walla warde ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ne kamɓe américain ɓe mbaɗi ɗum ko wawi wonde fof ene wayni ko caɗele nen continue kanko gouvernement Donald Trump e surtout yanne kadi peeje ɗe ɓe goni oɗo sa joni habde toon to Venezuela walla yimɓe Venezuela toon to tofɗe muɗum kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Guinée Bissau ɗum ko siftinde on yontere ɓindude to eno kamɓe Guinée Bissau ene woni militaire maɓɓe keftinde laamu e kanko gaddunoɗo toon laamu ngu ɗum noon ko ene wayni ko ñalawma ko adi résultat ji woteji ɗi mbanno ñande 23 lewru novembre haade mo yaltude ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Umaru Sissoco Embaló ɗum noon ko gardunoɗo leydi Guinée Bissau caggal kudditaw ene wayno yinamo ari toon to Sénégal waɗi Sénégal tan ko balɗe ɗiɗi walla jammaji ɗi caggal muɗum en ko avion goɗɗo ƴeftima farima toon to Brésil e ko yalti hande noon wiyama kanko Umaru Sissoco Embaló o mona to arti toon to Maroc ko toon to Maroc noon ene wayno ko toon o ɗaɓɓuno gila tan kanko hoore makko yo Maroc jaɓanmo wonno toon no sorno toon ko wawi wonde fof e nder konguɗi jaltuɗi kadi kanko Umaru Sissoco Embaló ene wayno ko haala Ousmane Sonko ka haalno toon to Assemblée nationale ka ko ɗum woni ko ɓeydi ittudemo toon to Sénégal ay kono noon wayni ko tumnade hande ko yalti ni kanko premier ministre ni président mo leydi Sénégal hay goto men wiyanimo yo yaltu leydi Sénégal o kono noon o haali o wi wonde ko konguɗi Ousmane Sonko haali ɗi ko ɗin konguɗi mettimo e kadi wayni ko kanko hoore makko jabtimo Ousmane Sonko o wi wonde so tawi ko kanko wonno complot pour waɗede kuddita kanko hoore makko yaltatano walla o nattatano wonde président wona Ousmane Sonko tan wi wonde ko kanko hoore makko kuddita oɗo wona kuddita ene wayno mennoɗo wonde président mo Nigéria hono kanko biyeteɗo Goodluck kanko hoore makko haali wi wonde ko kuddita no sivora toon to Guinée Bissau ni nandani e maali kuddita d'abord wonni yimɓe hewɓe kaali mbi wonde ko kuddita ala fof to meeɗi yiyade wonde ko neɗɗo mbaɗaɗo kuddita ko kañum ƴefta téléphone ene haalde e médiaji walla ne haalde e galleji jeyaniyankoji international ko ɓuri hewde waɗete kudditaɓe d'abord ko kañumen koyemumen kaɗete kala gueɗe ɗi ganduɗa kene yaltina kabaruji caggal leydi e caggal muɗum kadi ko ɓuri hewde waɗeteɓe kudditaɓe yeruji dokkama toon to Niger e toon to Guinée toon to Mali hewre muɗum ko ɓuri hewde waɗaɓe kudditaɓe ko ene wayno ko waɗɓe kudditaɓe mbaɗa ɗum koye kaso andi kono kanko Umaru Sissoco Embaló ene wayno yiyamo yalti ko wawi wonde foof haalluji nen continue hande wonde est ce que kanko kuddita waɗa walla ko complot ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe militaire uji toon to Guinée Bissau ɓene continue wiide wonde ko waɗi wadde kuddita o ko so tawi ɓe mbaɗano kuddita on yimɓe ɓe ganduɗa en hutortoɓe drogue walla yimɓe commerçant ji drogue ɗaminino yantindirde e bandiji goɗɗi pour bonnude leydi ndi haalluji mabɓe ɗiɗon ɓe mbawani laɓɓinden haydara holɓeɗon yeeyoɓe drogue e holɗiɗon groupe aji kadi jinnoɓe bonnude toon to leydi Guinée Bissau ko siftindon tan hono kanko kadi ɓurɗo lollude e lundinoɓe laamu makko kanko Umaru Sissoco Embaló e ɗaminoɗo kañum hoore mum hawneke heɓa woteji ɗi hono kanko Fernando Dias omon sorni oɗo saa joni toon to Nigéria toon to Sénégal e tumnade kadi konguɗo gumiɗi toon to FMI hono kanko gardiɗo FMI o wi COSAC e wayno oɗo sa jam wi wonde ko kamɓe FMI pelliti wadde enquête ko nder interne pour ƴewde holko woni holno ɓe mbawiri tinde gueɗe ɗi ganduɗa en gaddude ha kan wiye toon to Sénégal e wiide mabɓe kadi o wi wonde koɓe ƴewata oɗo sa joni ko ƴewde no foti Sénégal dépensé e surtout kadi no foti Sénégal sohluno ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en poɗɗe yadude pour andude holno foti réellement Sénégal rewete enquête moɓe mbaɗata oɗo sa joni ƴewde famde kadi hankadi kala gueɗe gaddaɗe mabɓe holno ɓe gonɗinirta ɗum e kadi caggal nde ɓe gonɗi ɗum nde kadi holno ɓe ndiyanta holno mbawata kadi appliquede ɗeɗon gueɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗon konguɗi kadi
enen ko kambe fm be kala na andes ko nyamal ciudade est ko wodi walla ngodan ko dum woni donc kanko Macky Sall ya avocat mo ko nen continue rewde non seulement gouvernement Mamadou Sénégal surtout yenn pour rapportage be namdi di ko non kadi FMI pour namda dum kala ko FMI hebi ken wiye wonde ko kany horu dum ko det caché kambe avocat ji Macky Sall ancien président du Sénégal e bi jidi hebde dum don ko non did kongudi hono kanko Guy Marius Sagna goto député ji Pastef gondo ton Sénégal wi wondi ko haandi ko FMI haala ko dum do firti wondi ko FMI ko kanyum horum wadduno malde Macky Sall gilen woni laamu en donc so tay FMI haali hande wi wondi ko anda holno basir tindi gede badade ha nyamal jettido en oy dum ko fenante oy donc e woni ko haandi FMI so wi wondi no wada enquête interne firtano haandi wondi ko kanyum horum kanyum wonno don ko kanyum kadi jabi de don nyamal ciudade e ko yinno adan ko yinano de don nyamal ciudade jalta Macky Sall woni laamunde hor bonnan dum candidature mudum ko non wayni ko tini kala ko wadde non donc complice khabruji men tonto Mauritanie tunnaade kadi ko winda tonto Sahara Media hono kanko porte-parole du gouvernement Mauritanie dum non ciagal de be jalti conseil des ministres hono kanko ministre toppiti ko fate culture et communication et relation avec le parlement hono kanko biete El Hussein Wuld Meddu o wawi huccide jandiyankoɓe hanke wi wonde ko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhou Ghazouani ene jogui anni no fewi réglude kala gollitali gondi son to Mauritanie e gollitali ɗi ne jeeya hen kadi ko mbiyata ko wiyete passif humanitaire dum na hodon passif humanitaire non dedon cadel foko jokkondirde événement ji baddi yontere bende dum non ko siftindom tan nyande no gasse jeetade lewru novembre jan ujunaji di no gasse juy on kambe mursani gouvernement en wayni ko feetino feeto ngo dum non holdude weltare mudum sibabunde manditare leydi mursani hebde dum hoore mudum ko non wayni sepoji mbadi no ciagal mu yimbe hewbe nangabe hen bedon yimbe nangabe hen non ko yimbe ganduda en kanyumen ko men ko soit ko worbe men ko maybe wala bibi men wala minira men wala jinna men ko warabe événement ji bannode tuggi tan ujunere temed jene tuggi tan capande jerre jeegom ha hitan ujunere temed jene capande jene didi kongol makko kanko porte-parole du gouvernement ari ko ciagal de kambe beedo en wietebe veuve kadi yimbe be ganduda en koreji mun ko warabe dum événement bannodi son to Mauritanie tuggiɗi ɗon duuɓi hitande ujunere temed jeenayi capanɗe jeetati jeenayi ha hitande ujunere temed jeenayi capanɗe jeenayi goho e nder communiqué mo ɓeɗon oɗon groupe wonno woni ko kañumen ɗaɓɓi oɗo sa joni ko haqqe dañde gonga haqqe dañde justice e haqqe kadi yamirede kañumen koye men yo goye mayi mumen cunon ɗumen ɓe kaalino kadi e nder communiqué mbi wonde ko waɗi duuɓi capanɗe ɓennuɗi kono en wayni ko ardiɓe leydi Mauritanie meeɗani rokkudeɓe meeɗani heɗanadeɓe uddide enquête aji walla uddide kadi loskoji ɗi ganduɗa loskoji ɗi taw ko loskoji ɗi ganduɗa partude e ɗiɗi événement ji ɗum ɗon ɗino ko ɗiɗon loskoji namdi donc en wayni ko ɗum ɗo kadi siftindon tan ko hunde passif humanitaire kalateɗo ko hunde fuɗɗinde gila e laamu makko kanko Mohamed Abdelaziz ko wawi wonde fof en wayni ko kanko porte-parole o wi wonde ko Mohamed Cheikhou Ghazouani o wi wonde ko en wayni ko gomu ƴeftanoma gomu o kadi ko gomu laamu yanke ma won duuɓi tati joni en liggo e kadi en jokkodiri e kamɓe e yimɓe ɓe ganduɗa wullitoɓe oɗo sa joni pour ƴewde kala gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe réglude ɗeɗo caɗele ko wawi wonde fof en wayni ko ha hande pamodiral ala toon to Mauritanie laamu nen continue hande salade nde heɗade ɗaɓɓale mabɓe kamɓe waranaɓe e kadi kamɓe waranaɓe kadi continue hande salade wonde ko weltare ala Mauritanie e oɗo ñalawma nogas jeetati lewru novembre habruji men international hande cektirɗen ko ton to Mauritanie toon to Rosso tawama subaka hande alhamisa tawama neɗɗo goto liggotono toon to gas station goto gonɗo toon to 5 woni koye kilométre 7 tawa kanko hoore makko ɓandu makko no welta ɗum noon ko nokku ɗo walanno nokku ɗo woni ɗo hoddi ɗon noon ko nokku mo ganduɗa en compagnie jeeyɗo oɗo gas station kañum jeeyi ɗum kanko noon e tunnade hande po anduɓe mbi wonde komo joguino caɗele haqqille seeɗa kono noon e wayni ko addi hadde makko mayiti o juuli koye to juma gonɗo woɗɗani ɗo hoɗi ɗo ko wawi wonde fof police ne toon to Rosso Mauritanie ɓe nayi ɓandu ndu e procureur wawa jimde hen kono eɓen continue oɗo sa joni wadde losko holko woni sababu mayde mo kanko oɗo en géranoɗo oɗo gas station toon to Rosso Mauritanie
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sare habruji min jogonnon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo jamma alhamisa 4 lewru décembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi kasi yalaɓe may gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama en mbaal jam.